nani garba mama on nani yero mama bibbe fulbe mi salmini on mi juurima on taggal yettude Allah e julde e urnaado windere ko calminalam kiriidi e duujam kurtidindi faade e jinnaabe e dariibe dande jinnaabe so dum benni ko andube men nundube lambe men nundube aldube men nundube ngendi yankobe men nundube la al Allah nundugal mi salmini on mi juurimaama on mi duwanima on mi nyaakanima on Allah mo jere wodo ko sehilagel mon musidel mon bingel mon taniragel mon mo Allah rendini on ngurdam hande hadi jango de wonno so boyde itani bodde nita o woni jarabori jaralo le deftere kange faburu medini wedi yo hal faburu kanyum halata ko mangata mari toba min bi faburu halata faburu kanyum halata ko mangata mari toba ndaka so ngata mari tobi ini foti faburu hala sabu moni wudanno mere so rawandu esa majji toni mame malleedi nganden non so tekkedo luli londe accata dondi do hande jimmi haldudi koy bibbe fulbe wonbe tonto hirnange leedi afrique ko woni leedi senegal hande joklina windirnde fo hakkilaji munen goni koy subngoji leedi senegal bibbe fulbe batten hakkilaji koy men andi mi halnino on bimi so tawi duko pawdi ina duke so ala e hunukuma yata koy juude ma woni ay dido duubi sappo pawdi nde wonno duko pawdi ko dukete ko fuf woni koy kunudu meden en dejini men jokke haajuji meden awa en gummima kadi e yidde siftinde bandiraabe be watamu yeeyi rewandu mudum soda wandu watamu yeeyi rewandu mudum soda wandu billahi mu yeeyi rewandu mudum sodi wandu hay so soppunde dawi soppunde joftan hay ngañare wala nanjum wallahi billahi so tawi en gacci leñol gol en bi eden balloy wobbe mi senni Allah kala baddudum ma heb nganuma mo ganduda kemnodo kodo hore futuro o ala hirande o ala do wale yo Allah dandu eni dum kaldumi non koy bibbe fulbe labbe cer be jillani haydara daribe e keri ina cali yaware nata leñol gol daribe e keri ina cali koyera nata e leñol gol min ko be kaldami en badino video e waktu alhaji Macky Sall o gayniri jam e kisal sikala no gayniri jam e kisal kono non o subima mo yona o wi wonde yen dew e on ndatana e leful lamu o woni alhaji Amadou Ba ko bendata wela ko so fasi uran bandirabe maton ganna neddo lamutodo on ganda neddo lamutodo bandirabe bibbe fulbe bibbe senegal on ganda neddo lamutodo so ndi lamutodo on ganda holmo weddoto hande Amadou Ba ini yahani jingano goddo bandirabe hay bi senegal najo saka bi pullo hay bi senegal najo saka bi pullo nde weddoto alhaji Amadou Ba ni wene jingano goddo mata andal lamutodo nikel nyang bun hadama dow kelembe ka yare sege nonte alatire raka barawla nikel nyang bibbe bani aden goni koy tampindi koy munen kono Allah golli golle mun gasi billahi wallahi ruttataki abada mballe mo Allah walli Allah walli ko bibbe fulbe Allah walli ko pulagu Allah walli ko alhaji Amadou Ba min deftere kangi wi on non wallahi mo wi ina wara rawandu mudum sayandu sababu dawadi janani ma dawadi janani ngate non bibbe fulbe mi yida junnade ko wiide en tan tinoden hareji quartier di fof ko batti ko fulbe be tan ko fulbe tan wana Macky wana Amadou Ba wana goddo ko fulbe tan dum nan en tinota ko ballen ko emen tinoden ballen ko emen neddo ko sa'a tan mu acci leñol mun non jaada to leddi godde billahi wallahi ko tiagal kedata kala gaccudo leñol mun walla endamma njaada nokku goddo sa yeyi ton ko tiagal be battuma mi senni Allah non bandiraabe musibe teddube ko bendata wela ko so fasi uran ko jiden ko nangi hakkilaji men wallahi billahi kono non gasani de nyande nyalawma sungoji de kala ko satti kala ko musi kala ko tidi njalten e kewal kono jelende be bi fo tolli dentudi ndi wata wada dirango nikel nyang anka boka caa yiko kono kulu njalten denden ha wayno jiwre tolli ni tolli dendudi ndi wata wada dille gila e premier tour jidden
deuxième tour ala premier tour tako kele fiande wotere tako kele abana siksi be barabila non bibbe fulbe tino den ngatenen hakkilaji meden deno den ko jidan ko wata boccitaden wata boccitaden de goto kala yo nangu ha tida sa sikki non ko mo balluda ko hore ma ballata ko hore ma balluda sa sikki wo mo janfida ko hore ma janfida kala cikkudo ko legal ngul janfi ko hore ma janfida mi senni Allah ko hore ma janfida dum non yo Allah won ballo yo Allah tin fandare bibbe fulbe ko dum jinnomi halandon ko jarabori jaralu li deftere kange gorko mo mali gorko mo kay sambala hawa gorko mo jombugo chapande jeedi wuro e semuna gorko mo kunyi kari kunya e kunya dimbeje kunya e kunya bantingeje kunya e kunya duballeje lesdungo e kotti tongo e nanore wadi dum ko golle e balle to lekki kudani bani ade dande wadantama bumri alhaji amadou ba yen jogoro jam allahumma amin yen jogoro jam allahumma amin yen jogoro jam allahumma amin alla jaramon jarama bibbe fulbe ha yeso ko lawol